S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pine TV, on calminaama, on njuuraama, ko dañi tigi weltaare huccude mon, namin ngoy waɗde kala sahaa ɗo e Pine TV. Ɗum noon en ngarti émission men Miin e Mon. Ɗum noon ko caggal nde njetten Allah joom baɗɗo ko lamɗo lamɓe e lammaɓe mo jeeyi pat sago juuɗe ngal mo ɓurɗa yidde. Baji Aminata Ba mo Farmata Binta Rasulullah tokaram men nata gel famen diine aade en woni ɓe ñaagom duwano haltini. En dicci ko ɓen kisti kadi almudaga, kono kadi en calmini, en jarni kadi jinnaaɓe, nde tawno ko Baol Diagne duwani han yettude jinnaaɓe mum. En ngarti ɗo e émission men Miin e Mon, émission mo jiɗanɗon koye mon, émission mo ciwiɗon koye mon, machallah. Woni e caméra o ko Abou Ba wondude e Djiby Dieng, machallah, accompagné e ɓe ngannduɗaa noon ko ɓe collègue to Pine TV, hono monsieur le ministre on woni Adama Diop e Salamata Amadou Dia, Yaya kadi tan toon to ngannduɗaa to woni to caggal. Hannde invité ji am noon, yaaɓe ɓooyata tan mi totta ɓe, ɓe calmina banndiraaɓe, mbaawen arde kadi. Duttoɗen to Ali Far, ñaañen émission o nde tawnoo temps o heewaani no feewi, te kadi actuellement kamɓe ko heewi ko heewi. Puɗɗortomi ko to junngam nano ɗo, mi salmina Thiam, Eric, salmina banndiraaɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, on calminaama, on mbiyaama so tawi ko jam woni toon. Donc ko Thiam Eric woni ɗo, ari ɗo tawtude on e Pindi TV. Donc, inchallah, mbiɗa sikki ko yeeso faya, inchallah. Donc mi salmini on. Thiam Eric, aɗa suusi? Mboɗo suusi. Thiam, mi yiɗi gila nde ngarɗa ha jooni, a jaɓaani ndaarde mi. Thiam, aɗa waɗi réservé o. Thiam, ko woni ka kulɗo? Non, mi hulaani. Kulɗo wonaa no mbaawmi ni wayrude. A hulaani? Mi hulaani. A jortaaka ni miijoɗaano ko Fadia tawoytumi, kanko moye loolu? Non, non, non. Ah, ça va? Ça va. Ok. To junngam ñaamo ɗo, no ɗo, o mo ngannduɗaa woni Noah. Noah artiste, Noah, a salminaama. Ye, salamu aleykum, salamu aleykum Fatima. Ko adii fof vraiment ko weltanaade on. Salminde d'abord kala ɓe nganndanɗaa hoore ma vraiment nan ndarii ɗo gila naane pour oɗo émission. Yaafanaade ɓe aussi, hein, parce que mi tardi. Donc, e ko wonaa ɗum ko, ko yettude Allah e nelaaɗo muɗum, yettude neenam e baabam. Weltanaade vraiment kadi to ngummiimi to, woni Wuro Soogi, Matam, Nawel, Boynaaji e Caamɓe. Nde wonnoo minen koye, minen ngoni capitale économique du Fouta, koye centre o min koɗi quoi. Voilà, vraiment ko weltaare mawnde hannde arde ɗo, parce que mi ɓooyi yiɗde arde ɗo, mais huunde fof mataw ko ma yonta. Te on peut dire ko hannde yonti. Te minen ma en mbaɗat face to face. Kuccotiren ko mbiɗa jooni jooni Eric ko. Voilà, mi anndaa qu'est-ce qu'il y a, mais min kam mboɗo pari vraiment waddude ma. Aɗa suusi kam? Je suis prêt. Non, min boyɗi Abou Ba jooni ko suusi to mi anndaa ko woni. Ah, en tout cas. Fullata. Ah, en tout cas. Mi fuɗɗo addude question ngaji muusɗi, ngannduɗaa kala jaltuɗo pour arde émission Miin e Mon weeɓata, kono alaa caɗeele, neli ko auditeur o nganndi. Rapport uji ko sehilaaɓe no feewi, machallah. Kala ko faati e musique tan, min, oɗon nganndi men yiɗi ɗum no feewi. Ɗum noon, njehen ƴeewoyen omo ngannduɗaa woni Ali Fall. Ngarten mbaawi addude biographie invité ɗi, mbaawi kadi yaade e question ngaji ɗi jooni jooni. Tigi, invité men hannde, eɗen mbaawi wiide noon, omo ngannduɗaa noon woni première mo min kuccondiri hannde, woni omo ngannduɗaa noon woni Thiam Eric, de son vrai nom Siré Thiam. Siré Thiam noon jeyaa ko to ngannduɗaa to woni ko to Horko Jere, walla min mbiya Orka Seydi Dawi, koye min ngoy wiide ni, nde tawnoo eɗen nganndi Horko Jere naaɓe ne keewi faaro. Faaro ko toon ummii de. Sen kalda ɓe mbiya Orka City, ɗum noon, konko noon Siré Thiam, surnom ko Eric, Thiam Eric mo artan men e holko saabi innde nde ɗon. Konko Thiam Eric noon o fuɗɗi rap ko en 2013. En 2013 omo wonduno kadi e sehilaaɓe makko ɓe ngannduɗaa hannde no mbaɗatnoo rap, comme no yimɓe fof ngondirta e sehilaaɓe men no mbaɗa rap. MC Seydi, Seydi, e omo ngannduɗaa woni Omzi Mo. Caggal ɗum noon, ɓen ɗacci, o waɗi découragé seeɗa, o acci ko ngannduɗaa ko woni musique, kono o fuɗɗitiima en 2016, gila nden haa jooni ko heen o woni. Konko woni tigi o mo ngannduɗaa noon woni Eric Thiam, min kuccondiri ɗo, min ngartu kadi e question ngaji goɗɗi so weli joomiraaɗo. Ɗum noon, kucci mo jooɗi ɗo e ko ngannduɗaa ko woni junngam ñaamo, ko o mo ngannduɗaa noon woni Seydou Sow, de son vrai nom Seydou Sow, surnom ko mo ganduɗa woni noon Noah. Noah noon ko artiste rappeur, jibina to ganduɗa to woni to Wuro Sogi. O fuɗɗi rap ko en 2008, kanko Noah. Eɗen mbawi wiide noon, machallah, o rewi e groupe aji kewɗi, kadi o waɗi kadi son uji kewɗi, na hen noon ko ganduɗa ko woni Hay Goɗɗum Ma Ar. Hay Goɗɗum Arat. Hay Goɗɗum Aran, koye son uji makko jeeya. Nene koye son uji makko jeeya, ko ganduɗa ko woni Allah Tan Wawi, koye son uji makko jeeya, Hoto Wat. Aha, hay e Jambar. Ɗum noon ene wayi noon on paami tigi invité ji ɗi. Première question faade e omo ganduɗa woni Seydou. Seydou, en jii a rewino e groupe aji kewɗi. Premier groupe mo ndewɗa o, aɗa wawi artude hen? Bon, premier groupe mo ndewmi, en fait, même 2008 no min ngari nde, nden 2008 koye début de commencement quoi. Eyyi, parce que aɗa andi Fouta nden e Fouta hande jiiɗa. Bon, nden sa ari aɗa fuɗɗo, y avait pas de studio. Donc a waɗano takkale jaka Dakar pour wadde des enregistrements, wona comme no hande ni. Bon, nde ngarmi 2008, bon, j'ai commencé avec un ami qui s'appelle Aladji Man, que je salue de passage, neɗɗo mo gandanɗa hoorema, un grand frère ko battuɗo mi haqqille. Bon, ha 2009, ngummimi Wuro Sogi, paami Mbour, non, paami Dakar, après Dakar Mbour. Jeeyami e squad goto ne wiye secteur BX Mbour. Donc ɗon gandumi Yonu Ken, Manne Ken, Boss, Jihad Revolution, Hel Cikaw Hel, ɓen funeɓe te vraiment ko yimɓe joguiɓe talent. Dañmi chance aussi wadde partagé chaîne o Akhlou Brick Paradise mo kalanɗen ɗo gila nane. Mais wona min mbaddi partagé chaîne, wona goho, wona ɗiɗi, wona tati. Bon, nde ngummimi ɗon 2010, 2011, gartumi Wuro Sogi, mbammi intégré groupe goto ne wiye Alphaji Fouta. Bon, nde mbammi intégré Alphaji Fouta de 2011 ha 2018, après mbammi cédé, puɗɗimi wadde carrière solo. Donc de 2018 à 2023, Allah waɗi jaltimi premier mom épisode ne wiye FKM, Fof Commune. Donc deƴƴere wona yejjidde ko hen wonno, mo liggo, Limay Live, tu vois. Bon, ha hedde 2019, 2020, mbammi organisé premier mom festival biyeteɗo Noah Events, parce que mboɗo jogui structure am goto nana Wuro Sogi ne wiye Noah Events, NOA, voilà, number one Alphaji événement. Donc de 2020 kadi faade 2021, dañmi chance wadde voyagé, yaade Maroc, wadde toon réalisé aussi deux clips vidéo. Ha 2023, mboɗomi ɗo huccire Fatima. Donc voilà, c'est ça quoi. Holko saabi noon jaltuɗa oɗon groupe? Ko ɗum wonno question o. Bon, saabi jaltumi oɗon groupe wona haydara, c'est juste que, bon, aɗa andi, ene pamirta, neɗɗo aɗa tolno e moment goto tan cohla hoore ma quoi. C'est comme an, no mbi kewmi wiide ni, guila arrivé de moment gona galle ma tan, tan mbiya sœur ma walla gondiɗo ma mbiya ɗum, ah, kala garɗo dal wi ɗum mi ala ɗo, komi gonɗo. Mboɗo sohli hooram quoi. Eyyi, kadi, parce que artiste groupe, c'est vrai ne weeli ha maayi, mais des fois won charge mo jogotoɗa e haqqille ma, wonno inspiration ma waɗirta, fotirta, jiɗata à tout moment ko wadde exploité oɗon talent. Bon, so tawi on goni tato on mbaɗi son, an taw ko huit mesures tan mbawɗa yimde hen, walla six mesures, walla taw couplet goto, taw an aɗa andi aɗa jogui vraiment ko ɓuuri ɗum. Mais en fait, aɗa esat wadde no neɗɗo paɗaɗo seeɗa ni quoi. En fait, mboɗo sohluno espace, mboɗo sohluno hooram. J'avais envie vraiment de me montrer ko woni yam ko, yaltinde ɗum ha laaɓa. Donc raison pour laquelle mbammi cédé e groupe Alphaji Fouta. E kadi aussi ko mbammi cédé ko vraiment, mi ha joni, alhamdulillahi, on a une très bonne relation, min jawdirani, parce que kadi Alphaji Fouta woni groupe mo gandanɗa hoore ma, groupe ɓurnoɗo wonde groupe phare e nder Fouta mbiyatmi, ah. Parce que normalement même oɗo copain joɗiɗo e noon Alphaji Fouta omo foti andude ɗum quoi. Parce que ko pionnier ji, voilà, ko pionnier ji hip hop pulaar. Kadi min dañi chance vraiment, Bammal iɗno wadde min wadde produire groupe o en 2007. 2007 ɓenni, ngaari law waɗi ɗon organisé concours ko no wiyatno Sida e nder 55 groupes. Bon, Alphaji Fouta yalti vainqueur. 2011, ex bureau mo Youssou Ndour wonno plus de 103 groupes. Alphaji Fouta yalti, waɗi représenté sur le plan national. Min ɗum ɗon nde yeehi ha Paris nde, min jeehi Gambie, Hakim waɗi min produire. Donc min jeeya e album goto jaltunoɗo, taw koye ex bureau. Donc vraiment Alphaji Fouta ko groupe mawɗo, kadi mbiɗo waɗa ɓe remercier parce que c'est mes grands frères. Hande y a Derka qui est là, y a Kawli qui est à Wourossogui. Donc c'est ça quoi. Mi sohluno hooram rek, hein. Ah, ɗum tahi jaltuɗa groupe o. Voilà. Mi sohluno hooram rek quoi. Voilà. Mi huccite Thiam Eric, Thiam Eric ene jeeya e son uji ma. On mbawi wiide ko ganduɗa ko woni première mixtape ma. A yaltini ɗum ko ganduɗa ko woni? Mixtape, première mixtape ko En Jinganama. Tigi. En Jinganama, ene ha joni ene son uji ma, min e ma. Ma andan men, ma haalna men noon. Holmo kaldata ɗon? Min e ma o, on koye deuxième mixtape jeeya, on koye mixtape mo wasata. E nan noon, a wi kadi ko ganduɗa ko woni Baɗo. Ɓado, ɓado woni ɓado. C'est ça. Yeah, c'est ça. Koye son uji Thiam Eric ha joni ko ganduɗa ko woni mawɗo. Mawɗo wawana. Tigi. Ha joni e son uji Thiam Eric, hommage o noon jeeyama e ko ganduɗa ko ɓuuri kam wadde marqué parce que so tawi ɗo heeƴima ɗum tan wonto nawata ɗum ko heewi. Vraiment. Mais Thiam Eric, pourquoi en 2016, ne puɗɗiɗa en 2013, joɗɗa ha ɓoy tan dartoɗa ha 2016 kadi puɗɗiɗa? No pamirta dartinno kam ko wonɓe gondunomi e on saaha kañumen, minen fof dal min pijanno, ko fijirde tan wonno. Yeehi à un certain moment donné, kamɓe ɓe wone mabɓe keeɓi bac, jeehi, jalti. Wone mabɓe kadi paye goɗɗum ko gandanɗa hoore ma ko haajuji muɗumen quoi. Min e oɗon saaha min dartimi, parce que ko sehlam goto waɗannomin produire, sehlam ne wiye DJ Ada, Adams. Mi waɗamo remercier de passage. Après, e nder hen noon mbimi pourquoi pas mi ɓamta musique o comme que nene yam, mi ɓamta ɗum quoi. 2016 puɗɗimi wadde des singles et tout. 2017 mbammi premier am EP, EP mo ganduɗa ne wiye Le Mage. Ouais. Mbammi ɗum publié, mbaɗmi concert mo ganduɗa ko plein air, ɗon ɗo Orkadiéré. E joumi ɗum noon, jiimi affaire o nene waɗa réussite, mbimi hankkadine il faut que mi continue quoi, no pamirta. Yeehi ha un certain moment donné kadi mbimi pourquoi pas mi yaltina mixtape. Mixtape am, premier am mixtape woni En Jinganama en 2017, 18 presque. On kañum ne yalti, waɗi cartonné et tout. Nde woni joguimi ɓernde wiide forcément il faut mi wona artiste quoi, c'est ça. Nde au début wonno tan ko fijirde, mais hankkadine no wonti gongere gonga. Fallait que mi continue. E nder hen noon mboɗo continue kadi, mboɗo jogui gawuji am ɓe gaddinomi wondude. Minen mbiyanno groupe o Osé Hip Hop. E ɓen wonno team am début. Mais e nder hen kadi mi andi exactement ko compagnie ji tan, ko yaadiɓe, wonko ganduɗa ɓe mbawa hokkudemo ɗum walla ɓe mbawa waɗandemo ɗum. Mbimi pourquoi pas mi waɗa créé team mo ganduɗa ko staff dariɗo quoi. Nde woni mbammi créé LIWHT. E c'est ça. Après, e nder hen min mbaɗi ɗum organisé en 2000, woni 2019 presque. Ko nden jaltinmi mixtape mo Wasata o. Nde o yalti nde oɗon saaha kadi wonno taw Covid o ne waɗanno circuler et tout. Mbiɗa yinno wadde concert e oɗon saaha, mais mi heɓani wadde ɗum, mi waɗani lancé affaire o e oɗon saaha quoi. Paɗmi ha Covid o ɓenni e nder 2021 presque. Yeah, c'est ça. E nden mbammi ɗum, mbammi sortie officielle o quoi. Après ko on, koye oɗon saaha mbaɗmi remarqué exactement komi poɗɗo wadde musique quoi, no pamirta. C'est ça, ko oɗon saaha kadi grand ji ɗi ne mbiya wonde exactement mi fotani heddade Fouta. Min mbeɗa wawi wiidam carrière am ko fuɗɗi faade e joni ko Fouta tan gonmi. E en plus ko studio am personnel joguimi, ko hen mbaɗami enregistré son uji am et tout. Ko ɗum woni carrière Siré. Tigi. Merci. Mi arema Thiam, kono Thiam ka tiɗɗo hoore. Mi nani jinnaɓe jaɓano mbaɗa musique. Kono ndewɗa hen tan, mbiɗa accata. Yes, c'est ça. Mi hen joni inchallah. Inchallah. Noa, en jii ko ganduɗa ko woni FKM. Fof ko min. Pourquoi FKM fof ko min? Eh bon, fof ko min. C'est-à-dire que, juste pour te dire que, aɗa andi aɗa wona e nokku. Walla min e ma joni eɗen gonda. Bon, woɗo wiɓe non, an kay Fa Ndiaye ne waye ma ni. So Fa Ndiaye accima walla Fa Ndiaye son certi, sa renta e gueɗe ma bonat. Mais neɗɗo aussi haade aɗa andi ko Allah joganima. Donc il suffit juste goma wonde an ko gondanɗa e Samba e Demba walla Fa, bingen don dunde yen ñaar ko gurton aɗa heɓa ko. Ɗum koye Allah ummi. Te Allah aussi waɗi ɗum e maɗa. Donc gona ɗo e mbasa wonde ɗo, fof kañum koko wonata e ma. La preuve en est que Somi faami ɗon joopiɗa ko peut-être ne gonduɗa e groupe o, ko yimɓe mbiyanno ko on certi peut-être yahata e ɗiɗon. Oui, bon, ɗum ɗon nani hen pour dire vrai, parce que ko chapitre mum men gandanɗa hoore ma meeɗa jabde uddude ɗum. Parce que won hewɓe hande vraiment, il y a même certaines sont surprises, certaines sont déçues, ça je te le dis, hein. Parce que Sénégal en woɗi jogui affaire goto moy ko walla bani adama woni neɗɗo mo gandanɗa hoore ma. Min hande Fa eɗen mbawi wonde jamma ya salam nana hakkude meɗen, tout va très bien. Mais janggo so tawi la ilaha illallah ari hakkude men sen certi tan, joom heewi yiɗen ndema ko défaite walla yiɗen ma échec, walla toujours ya bonire quoi, walla hara waɗ avancé e nder ko mbatta ko. Te wona tan nder mouvement hip hop, hein, même dans les couples, hein, e nder liggey sah yimɓe liggoto hoto Allah wat. So winama hande a oppi oɗo télé, a fayi télé goɗɗo tan, Bon, so yimɓe ɓe ɓurani tinnaade, jiɗanta joomum toujours yo dañ des avancements. Parce que hannde yimɓe ɓe toujours neɗɗo ne ɓura fadde e neɗɗo o ñaw. Te fotaani wonde. Raison pour laquelle donc oɗon épisode wiyeteno ko FKM. FKM o aussi kadi nde o yalti nde, mi waɗi sillonné un peu partout dans le Fouta, mi waɗi des tournées, mi dañi chance waɗde deux festivals, premier même édition ko 2018, 2020 mbattumi. Ama Diallo en ngari, Pako Leñol en, Gawba en, vraiment hay goto alaa keddiɗo quoi. A yaawi fuɗɗaade rap woni en 2008. Mais pourquoi yimɓe nganndaama no foti anndirde men? Eyyi, bon, aɗa anndi une chose est sûre. Min, c'est-à-dire que Te min cikkumi musique ma wona tan rap, mais parfois aɗa waɗa ni afrobeat. Oui, c'est que ça, eyyi, c'est-à-dire min musique am ne yaaji, mais c'est-à-dire min bannge hooram de préférence. Aɗa anndi aduna, holko adii en toujours ko jaŋde. Neɗɗo so tawi aɗa yiɗi wonde huunde walla janngo aɗa yiɗi vraiment ɓaggaade to tiiɗi, alaa e sago njaɓa ƴettude temps janngude ɗum quoi. Parce que mboɗo waawi wiide ma hannde kala ɓe ngummodanoomi ko ɓuri heewde heen hannde old school rap Fouta, ça je te le dis. Te maɓe njeeɓ émission o so Allah jaɓi. Kala gannduɗo Number One avant sah Noah o, parce que Number One tan wonno. Noah o ko nde nanmi e nder groupe Alphaji nde quoi. Eyyi, mais sa ƴeewi kala ɓe ngummodanoomi hannde heewɓe ɓe ngoppi nana e nder goɗɗum, ɓe hannde natti yiyeede e chaîne uji ɗi, natti yiyeede e terrain o. Holko waɗi ɗum? Amaana peut-être jomumen won dañɓe opportunité ji njeehi. Bon, jokkiriima ɗoon, woni e goɗɗum. Mais min personnellement, gila mboɗo famɗi koye jaŋde ngonnoomi. Mi rewani école des beaux-arts, mais don ne wonnoo ɗo. Don oɗon aussi kadi pour o waawa waɗde fos, il fallait neɗɗo ƴetta temps mum pour waawde janngude. Kadi deuxièmement aussi, min kala gannduɗo mi ne anndi, dillam kaɗani tan e nder musique. Donc je travaille comme tout le monde, kadi je gagne ma vie honnêtement. Donc kadi hannde Sénégal eɗen nganndi ɗo l'art ne nourrit pas son homme. Ok. Donc laisse-moi terminer. Donc kala kaɗa waɗa, so tawi a yeehi haa firti gite an a tawi an ka soutien de famille. Donte musique o ne weli haa maayi, mais ko adii aɗa ummo aɗa wiya musique, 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 aɗa fawa ɗum yeeso. Pense d'abord à ta famille, pense à ton père, pense à ta mère, pense à yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde ene njogii ma jikke e yaakaar, parce que aduna kala to mbaawɗaa wonde, vraiment ñaago Allah nokkeede jikke quoi. Hay sinno tawi ni jikke parfois ne ɓura heewde e dañal ngal, mais ñaago Allah kam neɗɗo kala to jooɗi nokke ma jikke wiya paɗem Yaro Fa Ndiaye. Neɗɗo kadi so tawi jogiima ma jikke are ma ñaago Allah kadi wasa soynude ɗum, manam no fotiri fof so wiyama walla mi 10 000 walla 20 000, hay sa wawa kude 20 000 mbiya nanngu 5 000 nani, nanngu 10 000 nani, mbasa wadde joomum décevoir. Donc min mbaɗmi ko hôtellerie gila wiyama 2005, 2004 jusqu'à présent. Ko heewi kewino e nder Wourossogui walla dans la région de Matam, mais mi waɗatno croiser les bras mboɗo yeeɓa. Et pour dire vrai, puɗɗimmi waɗde lancé e hooram ko 2011, non, 2009, non, 2010, 2011. 2010 puɗɗimi ko Mbour, 2011 ko nde ngarmi e nder Alphaji Fouta. Hay ɗum mi heɓani yaade kala concert. Souvent emin nginvité des concerts taw mboɗo jogui ligguey mi wawa yaade, après mi heedo banggue goto. Ok. Eyyi, mais maintenant hande banggue côté andede nde aussi, on peut dire que won ko heewi ko ponnoɗen wadde yeeso ha ɓuuren wawde andede. Mais banggue goto eɗen mbiyatno no ha paren ɗum e nder ko mbatten, parce que d'abord neɗɗo yo jogo base. Sa joguima base, ɗon hankkadi ne kala ko ari fawe dow hoorema rek, an aɗa wawi rondade après jaaha ɓenna. Mais sa yi hande hewɓe ne pousse, jaaha yeeso joƴƴina, c'est parce que fondement o ne manque, wonko heddi. Ok. Hande ne foti rappeur uji nannoɗa ɗo rappeur uji pulaar. Ene heewi. Hande niveau ji ɗi ne jippi, ne mbaɗi baissé, ene heewi. Donc holko jippini ɗiɗon niveau ji? Manam base o, caggal ngal wonno ko tiiɗano quoi. Ok. C'est comme darna étage taw fondement o ala no wayi, tôt ou tard affaire o ko marɓoto faye leydi. Te ɗum Yallah dandane ɗum. Sen paami hay joni koye fondement o gonɗa. Voilà. Ok. À part musique o, holko no watta? Bon, min ko hôtellerie mbaɗanmi quoi. Eyyi, gila 2004, 2005 jusqu'à présent ko ɗum janggumi, ha ɗum woni métier am professionnel. À part rap mo mbaɗanmi o. Donc kadi vraiment mi waɗa remercier aussi kadi yimɓe ɓe gandanɗa hoorema waɓe ne un père qui s'appelle Ibrahima Aliou Bari, mo gandanɗa hoorema vraiment c'est mon papa quoi. Eyyi, kañum jangguinimi métier kewɗe ha hande 2011 gonmi ko Matam, la résidence du fleuve de Matam. Mboɗomi ɗon comme le gérant, ça fait de 2011 ha 2023. Mi waɗa saluer aussi kadi le patron Ousseynou Fall, joguiɗo e muɗum hoolare tottudemi ko wayi noon. Parce que 2011 mboɗo famɗi ha 2023, donc Allah resi en, reyni en ha hande en mbawi joɗade ɗo en, walla ha hande jomum joguima men compréhension mo gandanɗa hoorema kala nde gummiɗen mbina eɗen mbaɗi ha hunde, jomum idoro ittude soutien mum fawe dow maɗa wima e lawol jaam. Donc on aussi min calminamo quoi. Ok, merci. Voilà. Mi ara e Thiam Eric. Thiam Eric, a waɗi étude aji ma ko ganduɗa ko woni to lycée mo Unare. Ouais. Aɗa jangga ha joni walla? Non, mi woppi. Mi natti janngude. Gaccuɗa? Parce que tout simplement mi tawi exactement wonko pomi waɗde goɗɗum ko wona rewde jangde nde, parce que jangde nde ko gonga ni ne waɗi importance, mais mbeɗa jogui carrière mo ganduɗa mo ponmi waɗde, mo ponmi rewde ko no pamirta. Par exemple carrière am musical o walla studio mo joguimi ɗon e Orkadiéré. Ko ɗum tagi mbimi fat mi waɗa CD quoi. Mais parent jam kam ɓurno yidde komi janggo. Musique o so haalde gonga welano ɓe. Surtout noon jinnaɗam debbo. On min jaadi hen. Ko ɗum min garanno, ɓe jiiɗano mbaɗa musique. Thiam gaccuɗa jangde ma sababu musique. Mais wano continuer jangde ma mbaɗɗa hen musique? Ne wawno wonde. Mais kadi mi anda saɗa faami neɗɗo wonto arata. Dañan tan ko ɓuranimo quoi. Aɗa yiya neɗɗo o woni e musique o walla ni, taw koye goɗɗum o woni, daña goɗɗum ko yii ɓuranamo quoi no pamirta. Mais min hande mi yiyani ko ɓurani musique am. So tawi ke en guitti gueɗal jinnaɓe ɓe, hande ala ko ɓurani musique min. Wadde ɗum tagi mbimi pourquoi pas mi oppa jangde nde, mi ƴeewa rewde musique o mo, mi ƴeewa so tawi gaccirmi ko terminal. Ko terminal. Classe examen. To ganduɗa ɗo ko toon mbiyeɗa lawol nadde université. Gaccuɗa. Thiam. Je suis pas d'accord, hein. Ah, en tout cas, ko ɗon goppirmi de. Ah ouais. E c'était no holno wano avec parent uji ɗi, nde tawno mi jiiɗano mbaɗa musique, a acci kadi jangde, a watti hen te classe mo ganduɗa hande yimɓe fof ne jogui hen yakare. Wono tawi ɗe ganduɗa wonto wawi ɗum. Ouais, nenam ha janggo omo yiɗi mi jangga. Hay hikka ala no waɗani pour yomi waɗ hayso candidat libre et tout. Mais mbimomi ko hankkadi no jangde nde yo accu ɗum ɗon quoi. Musique o welani mo. So haalde gonga, so Allah welani mo. Mais sakket ɗo o andi exactement ko rêve am, o oppi hankkadi no natti haalde haala mum quoi. Mais min jaarama hen ha o wi exactement somo oppani musique, ko haram o fawi hen quoi no pamirta. Omo harminami e hoore muɗum. Waɗi no instant nde kemmi ɗo en 2017 wonno. Kemmi concert Yacine Laké. Mboɗo yaha toon noon, mais mi andinani mo exactement ko concert jahami. Mais o tini ɗum e nder wuuro he quoi. Koccumi paɗam pour yidde yaade toon, mbayni moom, o wi hem wonde mbiɗa andi exactement ko concert jahata. Mais sa yeehi, so tawi concert noon ma, sa arti, en parondiri. Min jooɗima 2 mois presque, somi salmini mo, jaɓata. Yeah, c'est ça. Mais alhamdulillah, hande o kam o haalta haala muɗum, c'est ça. Kadi mboɗo waɗamo hen remercier de passage, en même temps kadi ko o waɗani compliqué, mais ko no wiyete ni rek, aɗa andi enen Fuurankoɓe en ganda ɗum. Musique ko ni tan, ko jiɗɗo tan waɗa, mais Allah ne seydi en ganda ɗum enen. C'est ça. Kadi acci jangde nde, est-ce que a waɗi santé hoore ma e musique o? Est-ce que musique o nana yoɓma? Yeah, omo yoɓa, carrément. Ouais, on se dit la vérité. Est-ce que musique o nana yoɓa? No yoɓa, no yoɓa carrément. Mbawna concert uji 500, 200 en ɗiɗo mbiya. Eyyi, hay ɗum c'est bon. Hay ɗum ko alhamdulillah wiyetede. Ah ouais. Nara. Ah ouais, vraiment. Somi jalti kono wona a jaɓi. Ah, mais musique no waɗi kalis, non? No waɗi kalis. Mais min wawa famde ɗum, yimɓe ɓe ne mbiya musique ala kalis, wona mbiya musique no waɗi kalis. Non, min personnellement je dis que musique no waɗi kalis. Ah, kono an musique yoɓima? Bon, min somi wawi ummade ɗo, mboɗo yaha Maroc, mboɗo yoɓa des réalisateurs yo tournam clip vidéo. Mbiyam avion aller retour. Goɗɗum e goɗɗi goɗɗi. Est-ce que wona autorisé? Mais fof ko musique. Musicalement, alhamdulillah aussi. Oɗo no wiyeteno kadi ni Noah. Pourquoi joguiɗa structure Noah Events? Gona artiste en même temps jogoɗa structure o ɗon. Mais aussi a yehino ɗo Maroc, fof mais ma artu kadi wadde mais éclaircir holko saabi noon, ɗum mbiyata ko projet wonno, walla ko contrat mo joguiɗa toon, walla holko saabi noon ɗum? Eyyi, aɗa andi joni joni mbiɗa Noah, a haali haala goto, mbiɗa Noah, mi yii musique ma aɗa waɗa hay ɗum ɗo e ɗum ɗo, mais pourquoi a anda? Neɗɗo d'abord haade ma wadde feere wiide yimɓe yo gande, andu hoore ma d'abord. Andude hoore mum kadi fuɗɗiri surtout koye andude d'abord holko yiɗi. Andude d'abord sa ummima holko umminma. Parce que hande neɗɗo no ummo ne yaha tan, mais taw anda ko ummin ɗum. Ene wiye kaari yeehiɗa walla o darima ɗa, mais o yetto toon, o ronka andude holko nayimo toon. Parce que o alano fandare nde. Kadi structure Noah Events o, neɗɗo, yimɓeɓe fof ne gandi hande junggo woto foɓɓata. C'est-à-dire que on ne peut pas être au four et au moulin. Hanki min manager am noddanuma ne haaldo e ma. Goɗɗo aussi amana ma tawen ɗo joni e lawol koko dañi ɗum ɗo goto rek, mais ma ar. Tu vois, Noah Events, kamɓe ɓe toppiti ko kala tout ce qui est mes déplacements. Noah Events toppiti ko kala ko gandanɗa hoore ma ko festival uji amen ɗi min mbaɗata. Donc coordinateur o nan toon, bureau o fof ko toon jooɗi. Kadi hande o minen Wourossogui, somi wawi yaade hande e nder Wourossogui, mboɗo waɗa entrée des concerts Wourossogui, mi waɗa entrée concert 5000 francs. Mi waɗa entrée concert 10 000 francs. Mais ɗum ko yettere Allah. Hande, ma hewɓe andaɓe nan ɗo e nder Dakar. Pourtant, comme no mbiruɗa nane, min mi annda hani de. Ay min mo mi annda ko, mboɗo andi hande mi daro Wourossogui walla Matam waɗa concert entre 5000, 10 000 francs te dey fes. Te mi dañat kalis. Holko waɗi ɗum? Structure gonɗo caggal o, Noa Events. Par ce que miɗo regroupé yimɓe hewɓe, te goto e maɓɓe fof kadi aussi won fannu mo yaari. Kadi goto e maɓɓe fof ko fedda amen, giƴiraɓe amen. Ɓe gandanɗa hoore ma, Allah jeni wawi wiye ne mbaɗa jogui janggo 1 milliard, il s'en fout. Eɗen mbaɗa programme. Te mi yi aussi Noa, alors yima e wolof, en même temps e pulaar. Ouais, mais c'est normal. Eyyi, c'est normal. Par ce que musique ala frontière. Kadi hande eɗen jiɗi jogade fans bambarankoɓe. Seɗen mbawno yimde bambara o, en jimmat e bambara. Seɗen mbawno yimde e jula, en mbaɗat. Seɗen mbawno yimde sarahulle aussi, en mbaɗat. D'ailleurs, même je salue de passage mon ami Wulsu Kuli, c'est un rappeur mauritanien, ko sarahulle, quelqu'un qui chante très bien. Son makko nan ɗo, ko sarahulle mi nanta, mais je l'écoute en boucle. Donc, hande musique yaaji. Ay hanki ko wonno ɗo yimɓe ne mbiya leñol, leñol, leñol. Gonga, leñol, c'est vrai. Mais hande il faut yimɓe guitta ɗiɗon esprit ji. Il faut yimɓe guitta wone barrière uji, jaɓa natodirde quoi. Eyyi, par ce que min hande o, festival Fouta l'honneur en fonno waɗata France que le 28. Mantes-la-Jolie, ko hen jeeynomi, parmi les artistes invités. Mais sen mbino donc France ɓe goni, yoɓe gaddu français ji tan. Donc enen haalpulaar en ɓe dañata hen gueɗal. Donc alay saago guitten ko woni ɗon ko, jimen wolof, jimen joola pour mbawen wadde touché pas mal de public quoi. Eyyo, mais structure Noa Events moom vraiment ko kañum toppiti tout ce qui est nos déplacements, kala ko woni concert, kala ko woni ko min jiiɗi wadde clip vidéo et tout cela, ko kamɓe gérata ɗum quoi. Kadi mboɗo waɗa ɓe remercier par ce que ɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe no fewi aussi quoi. Yeah. Merci beaucoup. Mi arta e Eric Thiamérique. Mi nani Orca City kam. Waaji ɓe koko tampinma toon no feewi. Waaji ɓe koko tampinma no feewi. Mais c'est quoi le problème? No, dara. Maroc ko noon tan. Ko hen jeeya, eyi. Holko mbaɗɗa ɓe? Haydara mi waɗani ɓe. Ala yo leer. Yaya, arga yo leer. Waaji ɓe holko mbaɗɗa ha ɓe tampinma? Dara mi waɗani ɓe, eyi, dara. Eyi, ko musique am ɓe keɗoto, c'est fini, goɗɗum ala. Non, mi nani ko an watta tout le temps wadde provoqué ko ganduɗa ko na adda. Eyi, c'est ça. Hewɗi hakkude mon. Non, min mi waɗani provoqué haydara. Waɗani provoqué haydara. Non, non. Moi, je ne provoque personne, non. Ok. Ah ouais. Relation ma e Roi Hems ko honɗum? Non, relation amen kanko min kawri koye TikTok, ko won son am goto ne wiye Woyyo. Ko pulago jimami hen ko no pamirta. Ko oɗon son waɗi mo attiré ha o ƴetti vidéo am goto, o waɗi ɗum publié presque, o waɗi ɗum en duo ko no pamirta. Ko ɗon min gandodiri ha kemmi hen number makko et tout. C'est ça. Ok. Ouais. Ko ga moƴƴo konko Roi Hems, ko tedduɗo kadi ko jiɗɗo musique. Kono ko jiɗɗo kadi goto kala gonɗo e lawol, ne tawno nde mbaɗmi ɗo invité Mamoudou El, woni artiste aveugle garnoɗo. Ouais, ouais, ouais. Wiɗo Roi Hems ko idole makko, o waɗi feere hawo heɓi numéro oɗon, te kadi aɓene ko ganduɗa ko woni projet ji kewɗi. Ko neɗɗo mo ganduɗa machallah. Min mbiyamo tan bonne continuation, kono ko neɗɗo dariɗo no feewi. Ah ouais. Émission o nana gasa, kono haɗen nden il faut mi hokka mon son e Thiam Eric no wondi e Noa inchallah. Technicien am yo waɗnam kalel son Thiam Eric. Mbawen, taw so min gartoyi ko question ngaji seeɗa tan wonta mbawen uddude tawno temps o gasi ha laaɓi. Tigi, so tawi ko ganduɗa ko woni technicien o prante walla temps mo ɗum kale. C'est bon. So renomo to woɗɗi, heddo mi yiya ɓandu ne moƴƴo. So takkima kam hendo arsugo wuro mi mbimo ko debbo moƴƴo. Wiyama je t'aime ɓandu ma e konngol makko ɓuri nde mi coray. Inchallah man nawray, mbaɗu en lendu mi wel Mumbai. Mine maɗa weli haɓe laara ɓe jiɗata feewa. Jammara kamɓe haɓe mbara, maɓe jigo weli ene ara e dara ɓe mbawa hen. Sukkuno pièce maɗa ndaara. Wuurde ngo waɗi ɗo sens. Gaño woni bonno no ronkir sans, to rokkuɓe chance. He ma giɗo, toujours ngona rago maɗam chance. Woto décourage, ko bonnoɓe ɓuri hewde fewnoɓe, woto woɗo nder entourage. Ko banden tan ke bonnandema ha para heddoni ɓe bon courage. Des fois haɓe ngara haɓe naññe cikka ko yiɓɓe taw ɓuri bonde gaz. Ko renata tan sino jaranaɓe waɗi hunde fof ɓe nata ɗon waɗa kamikaze. Moko ɓernande dokkumami ɗiɗo, toujours ko mine maɗa an saffami yilo. Ko fewni mine maɗa sa ronkani mino. Son firi moro may sona sanja. Jiɗɗum maɗa fewa bonnani ko giɗo. Ko woni fone yonne so yoɗani hetto. Mi yiɗa wona taw min mi tampani mi wino. Mi mayanono maɗa mi dañta. Soynomo to woɗɗi heddo mi yiya ɓandu ne moƴƴa. So takkima kam hendo arsugo wuro mi mbimo ko debbo moƴƴo. Wiyami je t'aime ɓandu ma e konngol makko ɓurani mi cuura. nawray, inchallah ma en nawray, mbaɗi en lune de miel Mumbai, hey. Sori yo giɗo teyammo. Woto heɗo haala gaño, sibu ko poison, hakkille ma on poison. Minen ma toujours ma awa mo yo, mi yemmor, mi watti yewnude meɗa yiɗam te nandam. Waɗanoram mi feliti hay suka bonɗo bonoram. Yo bone ma waram jimi debbo goto ɓuranɗo mi an ko nenam. Jiɗɗa mi heɓa jam toujours, jiɗɗa tan ko mi heɓa ndam. Ko an woni bandam suba kelini hoore maɗa townuɗa kam. Soynomo to woɗɗi heddo mi yiye ɓandu ne moƴƴa. So takkima kam hen ɗo arsugo wuuram mbimo ko debbo moƴƴo. Wiya mi settin ɓandu ma e konngudi makko ɓuranimi cuuray. Inchallah mo en nawray, mbaɗi en lune de miel Mumbai. Sori yo jiɗo teyamo. J'aime beaucoup, hein. Ɗo haala gaño, si beaucoup poison. Hakkille ma poison. Soynomo to woɗɗi heddo mi yiye ɓandu ne moƴƴa. So takkima kam hen ɗo arsugo wuura mi mbimo ko debbo moƴƴo. Wiya mi jettem ɓandu ma e konngudi makko ɓuranimi cuuray. Inchallah ma en nawray, mbaɗi en lune de miel Mumbai, hey. Sori yo giɗo teyammo. Merci. Woto heɗo haala gaño, sibu ko poison, hakkille ma on poison. Ah, so mi soynima ɓandu no moƴƴa. Ouais. Holmo kalta ko? Mi nani ko boy ma gonɗo. O kasiti o kalta. O wona boy, en tout cas ko Non, ko min e ma, hay goto nana. Eyyi, ko min e ma. Wona ko noon mbimi. Eyyi, gasi noon, ɗum woni ko yimɓe wadde mi expliqué, c'est ça. Mais holmo kalɗa? Eyyi, ne wawi wonde taw wonmo kalɗen. Kadi mboɗo wawi wadde mi expliqué hayno ɗum ardi. Ah, holno ardi? Inspiration oɗo son immori kam koye debbo mo ganduɗa mo ɓurmi horsinde caggal nenam, ko ono famirta. No wiyete? Omo wiye Fatimata. Fatima? Eyyi. Ah, min ko Fatimata mbiyete. Ɗon kaɗami, mi jokkitta ɗon tan kaɗami, c'est ça. Émission min kala garɗo fof leeran. Ala, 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 ala. Inspiration o koye makko ummi, parce que ko debbo mo ganduɗa korsinɗo mi, jiɗɗo mi, kadi exactement, mi haalta ko woni hakkude amen, mi wiyatama ko ɗum walla ko ɗum. Non. Kono émission jarani. Affaire o ko ma leera. Oɗo non. Ouais. Mi haala ka ma leera. Non, mais yo laaɓ kay. Yo laaɓ. Parce que Eric, non, laɓɓinam mo haala, voilà problème. Bonani. Parce que son, même min, j'ai beaucoup apprécié, hein. Ouais, nice. Zen, bro. Eyyi, ko debbo moƴƴo, parce que ko debbo mo ganduɗa mo gandimi resde e hoore mum ni. Ay, way. C'est ça. Ala ɗum noon garde pour soi. Eyo, c'est ça, ɗum tagi mbimi. Gila number one en coodi a himo joni joni quoi. Yimɓe ne jaayi sodade quoi, garde pour soi. Onon ko tawi artiste ɓe on defata nden oɗon ñima mo. Onon ganda. Non, a famani. Aɗa andi, aɗa wona jimowo ni taw ala copine, ala mo ƴemɗa, taw ko aɗa yima loof tan ko ono pamirta. Mais ne jogo à un certain moment donné, wonko aɗa heeɓe yidde walla wonno yidde wayre ma. Forcé gandina yimɓe exactement mo jiɗɗa o ko holi on. Min, presque mboɗo jogui 22 ans hannde. Ay, way ndo Samba. Eric, 22 ans, aɗa jogui ɗo gille mo ganduɗa no moƴƴa ɓandu ma. Ah ouais, forcément. Non, o Eric, il faut que gueɗe makko ƴeewe. Non, aɗa faama tan yidde yaade ko haaju mum quoi. Gille, ɗum yidde yaade ko haaju mum quoi. Banggue duuɓi ɗi. Ah, ko ɗum bonni jangde ma de. Non, non. O ko ñande no naati e gurdam de. Sanjay, aɗa renndin, aɗa renndin de. Ɗum ɗon noon mi ari jooni e oɗo e soma, kono holko woni projet ji ɗi tawno? Nummiɗa ko ha horko jere garɗa ɗo. Hon projet ji gadduɗe mi ɗo? Oui, projet ji, ko ɓuri hen wadde importance kam ko banggue hebde yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma, taw ko ɓooyɓe hen, taw ko wawɓe walludema, taw ko andaɓe, mbawa wadde ma poussé et tout. Par exemple, connaissance o ɓuri addude min ɗo. En plus kadi min gari ɗo pour tourner des vidéos, pour yettade radio ji, télé ji mbaɗi comme no Pindi TV et tout. Donc, amin ɗo Dakar, inchallah. Après, amin hen e projet ji goɗɗi e goɗɗi, inchallah. Ok. Ouais. Inchallah. Nowa, en jii clipaaji ma ko ɓuri hen hewde, tubakoɓe no gona hen, safalɓe no gona hen. Holko woni relation ma e tubakoɓe? Non, pas grande chose. C'est juste que, c'est-à-dire que dans la vie, neɗɗo yo waɗa innové, hein. Ça, je te le dis, hein. Mais c'est-à-dire que affaire o ne foti yaaji. Tout récemment, ñanden Advice waɗi ɗo clip goto, hewɓe daari ne mbaɗa mo critiqué ni walla na. Mais c'est-à-dire que affaire o ne foti taccude maaje, tacca frontière, musique rap pulaar o. C'est-à-dire que hannde o, il faut yimɓe mbatta ƴettu temps uji mumen, ƴeew, njaɓa wadde hen investir ko heewi. Ok. Parce que kadi après hunde so tawi won ko aɗa yiɗi ɗum, alay saago wooda ko jaranma. Ok. C'est juste ça. Donc, Min njaha heɗade ko wona ko woni son Jambar. Jambar, yeah. Gasi. Ok, ok. Garten, wawi wonde kalel son Jambar o. Ok. Allez. Yeah. Oko number one, AKA Line Mike. Yeah. Beneen deal. New deal. Jàmbaar. Jàmbaar. Jàmbaar dem rek kenn du ko teye yow. Jàmbaar ci digg waar yow. Nee na tarul toog di xaar yow. Foo ko fekk mu ngi fight yow. Dem rek kenn du ko teye yow. E yow booba léegi ñu ngi gën di dem, amul heure bu ñu nekk di lem ala accu ne di gën di dem, xëy si la ñu gën di dem. Yaakaar ngeen ma tegoon, ba rien ngeen ma defoon. Waaye gannaaw mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. La pesi riir ci nopp haters moom rek ak mbokkam. Ki massa askan la ci eno waa ngeen di jàng. Mën sap mën rap toggal yow ci sa bang. Tey nga jàngi bro, hey yow ak sa gang. Li nga tëlee teg ci réere boy, kay kay ma woon la. Pus na la, buux na la, raka sama guux na la. Di keba sogi Line Mike ci ring bi, gën a fës ci ligne bi te kenn du ko dindi. Jàmbaar. Jàmbaar. Jàmbaar dem rek kenn du ko teye yow. Jàmbaar ci digg waar yow. Nee na tarul toog di xaar yow. Foo ko fekk mu ngi fight yow. Dem rek kenn du ko teye yow. Pour sikku mi nanani no mbaɗa yam mi tinani. Pour sikku mi famani ko mi ɗani ɗum min mi tinani. Ah, wiyanam grama hasidi hata nangue fudde. Mbiyamo pewje makko ɗe gadanta kam mudde. Wiyanam yimɓe ma mi tini mi nani deyo ngo. Kono tinno yiɓe wiɓe nomba ko hende weeyo ngo. Darɓe ne pergitami, heddiɓe ne ndergitami. Kono tinno yiɓe wiɓe raɓo koyam hoddira. Ɗum sabini Seydou ko nomba goto noddira. So tawi noon ko bakka brek mboɗo mi ara kollira. Jamaragal kollata ma tawɗo koli tengela. Révolution noddata ma tawɗo Nelson Mandela. Jambar. Jambar. Aɗa ha? Yeah, man. Ouais. Jambar. Ko kala hen ko no heewi. Jambar ci digg waar yow. Jambar nee na mënul toog di xaar yow. Jambar foo ko fekk mu ngi fight yow. Jambar. Dem rek kenn du ko téye yow. Hay ko jambar ko jambaragal. Ah, mais voilà. C'est ça. C'est ça. Jambaragal quoi. Ko ɗum ɗon quoi. Machallah, son kadi waɗi fayida no feewi. Voilà. Holko guddirta Noah? E holko mbaɗira bandiraɓe, holko jiɗɗa ɓeydude e kadi projet ji ma e ko woni e yeeso? Bon, pour le moment, projet ji nan ɗo, parce que ça fait joni no mbimami ni rek. Ça fait joni de 2021 ha 2022, 2 ans joni, presque mboɗo jooɓa album. Ha joni parani. 2 ans, aɗa jooɓa album parani. Mais machallah, en puɗɗima wadde enregistré, parce que en dañi chance vraiment wadde featuring e Pape Diouf. Donc, nana DJ Record, grand bibot que je salue de passage. En puɗɗima liggodade e Babali Outlook. C'est un rappeur, il est de Mauritanie, mais hande oɗo saaha o mona États-Unis, eɗen ñaguinimo Allah vraiment. Babali Diaɗo. Non, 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 o mona États-Unis dal. Baba. Mi salminima. Lawol jam, Babali. Donc, en mbaɗi. Bon, ala no wayata, hein? Non, non, artiste ɓe on fof so ɗannoyiɓe après. Non, a famani. Aɗa ɓe mbima, so bone jaguima lumbino, mais so woppima tam teppe quoi. Non, mais c'est vrai, hein? Sa yimɓe ne jiya rek, c'est parce que wonko nawi yimɓe quoi. Neɗɗo finta tan woppa galle mum, debbo mum, ɓesgu mum, woppa ko liggey muɗum tan yaha quoi. C'est parce que y a quelque chose qui ne va pas. Te ko yarani ko kadi. Bon, a wawa felde hay goto, ene waɗe yimɓe ne ndimdi Fatima. Wonɓe mbawa woytade. Won waɗoɓe souffrir en silence, mais never nanani mbiya ko kaari fayi muɗum, walla ko Macky Sall, walla ko kaari, walla kaari. Non, non. Ene waɗi yimɓe kadi ɓe mbiyata ko solution. Kamɓe ko yimɓe pewje. Quand ça ne va pas, ɓe jiili yo pewje, ɓe ƴeewa wadde arranger les choses. Mais a nanta muɓe ɓe kaala. Kamɓe hewɓe yaaɓe ɗo manda ko Nicaragua wiyete. Donc vraiment eɗen ñaguiniɓe Allah so tawi toon ko ɓuural. Vraiment yo Allah resɓe toon, renaɓe toon. Vraiment haɓe mbawa wallude jinnaɓe mabɓe. Parce que hande mi yiiɗo ɓe gandanɗa hoorema won yeyɓe kolce mumen nayyi. Jinnaɗo mumen tottuma wima ya. Won yumbiraɓe yaltinɓe cuɗari. Totti ndeysan coppi, jeeyi ɗum, totti ɓiɓɓe mumen, mbi ɗumen jaa. Mais ɗum fof aɗa andi wona sago. An hande to tolniɗa ɗo, walla min to tolnimi ɗo, to yumma yaara hani yeeyi cuɗari mum, aɗa andi ko y a quelque chose qui ne va pas, Fatima. Hewɓe ne mbaɗa blâme, mais nak, on mbaɗi ni, on mbaɗi sacrifié koye mon. Mais to tagi o waɗi to fayi ala. Te neɗɗo kadi aussi, a wawa dara tan aɗa yiya jeyngol ne ara, cummo ne doga, ne doga ha naata e nder maɗa. Sa wawani ɗum, Fatima, an mbaɗa on jiɗɗo jalde ni. An aɗa yeewi jalde noon. Donc eɗen e projet oɗon album, en puɗɗima waɗde ɗum enregistré. Te inchallahu rabbi kadi, bon, won sound goɗɗo kadi mo gandanɗa hoore ma, mbaɗɗum ɗum ko waaji wiyete ko Boudeman Poweto. Kanko ko Congo. Origine Wuro Sogi naajo, mais woni Congo. Min mbaɗi enregistré aussi oɗon affaire. Donc e min e lawol kadi hokkude bandiraɓe inchallah rendez-vous so Allah jaaɓi le 18 novembre, stade régional mo Matam. Le 18 novembre, stade régional mo Matam. Concert mawɗo ene waɗa inchallahu rabbi. Mi wawa avancé hen pour le moment, mais c'est confirmé inchallah koko waɗata. Kadi min jii artiste ɓe dananneɓe rap pulaar yo, rap jolfuɓe yo, rap Mauritanie, ma kawru toon pour yimɓe mbawa wadde spectacle kadi digne de son nom so Allah jaaɓi quoi. Ok, merci. Inchallahu rabbi. Beaucoup, Noah. Thiam Eric, holko mbaynoɗa hannde ndiyam, clash uji ɗi kewi ɗo. Après BBMC, Authentique, Africa Soldier, holko mbawɗa haalde ɗum ɗo? Ah, en tout cas, min mbawmi haalde hen tan ko gueɗel gotel. Clash uji ɗi no pamirta, musique kam mo wala clash way comme no mbaɗa ataye ma waɗan hen nana, ko noon way. Ah, kono Ah, parce que koye clash mbaɗa yaadi hen, mi waɗan hay goto clash noon, mais mbaɗa yaadi hen. Thiam Eric o. Ah, c'est ça. Thiam, Thiam, Ah, il a raison aussi. Thiam an, Thiam an dala deƴani. Non, wona wasde deƴde, ko noon, clash koye musique jeeyaɗe. So tawi ala ƴettoje noon, vraiment koye musique yaadi. Kadi min mboɗo yaadi hen. Kono a yaadani ƴettoje. Ouais. Non, mi yaadani hen. Imagine toi, koye oɗon instant musique pulaar ɓuuri wadde avancé sa. Koye oɗon instant kadi visibilité o ɓeydi. C'est vrai. Donc firti ko ɗum ɗon woni ko wawi wadde en avancé. Min sah somi heeɓi mo mbawmi clashé, mi waɗa ɗum clashé. So waɗi réplique c'est bon, so waɗani réplique kadi exactement min mi waɗi ɗum clashé. Joni mi hokkima. Waɗanam clash Authentique. Mbaɗnam clash Gathie. Mbaɗnam clash Absen. E BBMC, e oɗo tappe ɗo no wiyeteno kadi ni, Visa bi. Thiam. Visa bi ma waɗanmo clash, wona réplique lawol gotol o darto. Mi haala ma affaire goto, omo nannuma, omo. Non, dara, dara. Anani? Hay dara ala hen. E oɗo Bayleuse. Eyi. Bayleuse neɗɗo moƴƴo nak, parce que kanko, vraiment mi tampi hannde, mais kanko holli mi ɗo hannde. Anani, waɗanam Vraiment, Bayleuse, ma lay big up, bro. Mo wuli de, Big Moko. Big Moko no wuli de. A hawyi e Thiam Eric. Ko bindoto. Hawyi e Thiam Eric. Thiam, holko guddirta e holko mbaynoɗa bandiraɓe, holko jiɗɗa ɓeydude? Actuellement, so wona weltare goɗɗum ala. Déjà présent, eɗen ɗo e Piindi TV, donc gonɗen koye uddude émission o ko gasi déjà, wadde mi waɗa remercier de passage woni groupe mo ganduɗa joguiɗo gueɗam foof, woni LIWH. Mi waɗa remercier kadi Grand Ndiaye, woni président staff am. Kañum e bio e consort, mi wawa limtude quoi, somi limti mi juum. Donc en même temps kadi, mbiɗa salmina hen nenam, mboɗo weltinimo hen no fewi. Donc goɗɗum ala, ko ɓeɗon tan mbawmi wadde remercier hannde, parce que ko ɓen puusi kam, ko ɓen dokki kam ɓernde wawde arde ga hannde. Donc mi wi on haza, salamu aleykum. Merci beaucoup, Thiam Eric, wondude Noah. On jarama no fewi, déplacement o, nane staff mon et tout, temps o kadi juuti no fewi, kono ñagama yafuya no fewi. Mi salmini mon ami, mon frère, hono Gaye Ndiaye, he Gaye Ndiaye to France. Mi salmini no fewi. Doomu Day Ñox Thiam, on woni monsieur le maire, o salminama no fewi, o juurama. Ɗum noon, machallah, neɗɗo moƴƴo tedduɗo konko Gaye Ndiaye, o salminama no fewi. Dendagal bandiraɓe makko noon, kono kadi mi yi mon frère Ndiol Fouta waɗi vidéo goto, taw noon ko émission DJ Léry, mon ami, wondude o mo ganduɗa noon woni mon frère Lay Mboup, omo hollita wonde omo waɗi magnifié ko ganduɗa ko woni ko liggotomi, ko mbaɗanmi ko e question ngaji mi tout. Mi wima merci beaucoup, sabu neɗɗo gollo ha jaltina ɗum e télé, mbawa haalde ɗum kadi, konko tan moƴƴi, konko Ndiol Fouta. Vraiment. Ami duwanomo julde balɗe e cellal, o tigi merci beaucoup, parce que wawi no makko tan mbaɗde mi encouragé hannde, hami wawi heddade ɗo wadde émission, wadde nde kadi ko ganduɗa ko woni ko jiɗɗon ko, vraiment merci. Ɗon tigi calmintumi Ramatoulaye Seydi Sy, on ko chéri Ndiol Fouta, machallah, toon kadi mi salmini mo fewi. Mi salmini dendagal bandiraɓe ganduɗa ko yeɓannoɓe ko ganduɗa ko woni émission min e moon, toto mo rendez-vous ko ɓooyata so weli jomiraɗo. Jaam funnangue e hirnangue, rewo e worgo, on jarama.